Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men wattore capantati dental diine TV. Hande kadi eɗen janga ko wiyete nda mawɗo e nda tokoso. Wadde windande wattore capantati dental diine TV, hande eɗen janga nda mawɗo. Wadde ko na mawɗo e da mawɗo ndendinta tottuma ko wiyete nda. Sa yiɗi winde ndondi, ndefmi, dottumi, darimi, dadimi, dakimi, ɗen geɗe baɗe noon. Ɗum ɗo sa anda ɗum a wawata ɗum windude. Wadde ko na oɗo tan e da o ndendinta taw haydara lomba hakkunde ɗo. Taw haydara lombaki hakkunde ɗo. Taw ko ni ɗakkodiri tan sena masa masaga walla masaga. Sena masa tan masaga ga oga bange walla masa oga bange. Tawno ni tan wayata wiye nda mawɗo. So wayi ni noon ko tokoso o ni wayata. Na e da tan ndendinta ɗakkodira taw hay batte lombaki hakkunde he nde mbawa hebde nda o. A faami? Darimi, ndefmi, dottumi, ndondimi, ndondi en, nda. Sa joni ndaju ay nda o ko ɗogitata. Nda. Ɗo so ɗiggani a wawa ɗo ɗen geɗe jaltata ɗo. Wadde ko na e da tan ndendinta keɓa nda. Nden noon windande wattore capantati ala ko janguɗa so wona nda mawɗo e nda tokoso. Gasi a andi nda mawɗo, ƴettu kuɗol ma e karne ma, ƴetta mbaɗa ɗo nda mawɗo ha gayda ɗum, ƴetta ɗo nda tokoso. Gasi a windi a gayni, kippa deftere nde ngara janga, mbiya nda mawɗo nda tokoso. Ɗum ɗo kala ko jimina wayni mi anda ko nda mawɗo, kala ko jimina wayni ko nda tokoso. Wadde mi sirti e majjere nda, ko ɗo mbawmi nda hankadi kalɗo nda winda komi jangowo. So tawi ko mawɗo ko ni wayata, tokoso ni wayata. Wadde mi anda ɗo ko ekko nda tokoso, nda tokoso, nda tokoso. Ekko masgal, ay ko a woni ɗo mi wiya nda, ay ko e woni ɗo mi wiya nde, ay ko i woni ɗo mi wiya ndi, ay ko o woni ɗo mi wiya ndo, ay ko u woni ɗo mi wiya ndu. Ay ɗo kadi ko a woni yeso mi wiya nda, ay ko e woni yeso mi wiya nde, ay ko i woni yeso mi wiya ndi, ay ko o woni yeso mi wiya ndo, ay ko u woni yeso mi wiya ndu. Gasi ɗo ko ekko tan woni ɗo. Wo amma an jangde ma ko ɗo haaɗi, andude ma tan nda mawɗo e ganda nda tokoso. Gasi an ko ɗo kaɗɗa, eto andude kala ko jimina wayni ko nda mawɗo, eto andude kala ko jimina wayni ko nda tokoso. Ɗo so ɗiggi ko jangete e Pulaar ko bange nda a timmini ɗum ɗo. Defte ɗe e hewde e windugol nda, kanƴe fof ko ɗo ɗe ƴoogi nda mawɗo e nda tokoso. Anne janga ɗo mbawa ɗo nda mawɗo, mbawa ɗo nda tokoso. Gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma, binda ɗo nda mawɗo, ƴetta kuɗol ma e karne ma, binda ɗo nda tokoso. On saha noon janga, mbawa kippa deftere ma, jaha ndawa. So Allah feccima pecca, anne dokka dental ngal. 77 906 14 81. Anne mbaɗa hen jingere ma e wallere ma e duuso ma. Ko galle men golle men, enen ndenni jangde nde. Min keedi ga e janginde, on kadi keede toon e wallude. Eyi.
sabu courant wifi kono so min jeeya oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum kadi nafata noon ko enen fof ndenden ɗum jingen ɗum mbawen folde ɗum jangde men wawa yarude yeeso ko so goto fof wi to on jarama jokke golle min beltima kaɗɗon ɗon ɗum nafata oɗon gandi kam dental ngal ujunnaji 10 neɗɗo e temedere e capanɗe ene mofti e nder hen eɗen kaala jamma e ñalawma eɗen nana ko haalte ko kono eɗen caali wadde ko wiyano wiira ɗum noon mbeɗen ko wiyano wiira hoto hay goto ɗaw hoore mum e moƴƴere yahore nde eɗen dendinde oɗon gandi kam ko jangguina duuɓi 10 kam wadde en gandi en ndemi hen no moƴƴi wadde garen enen kadi gadden engrais men ballen guesa ba no yariri yeeso yo Allah wallu en nande e famde en kaali ɗo hande windande men wattude 3 ala ko janguɗen sowona tan da mawɗo e da tokoso ari ardi da mawɗo da tokoso a andi hen kadi ko wiyete da mawɗo binda e karne ma hankadi a andi ko wiyete da tokoso binda e karne ma a dawi a heeɓi nanduɗo ko mbiyeɗa ko mbawɗa ko mbatta a wiyaka yawat ka wawa ƴettu ko mbawɗa ko nelda yetto so Orange Money so Western Union gara riya waɗa hen kadi wallide julɓeɓe mbawa jangude haysa janggani ƴeeto wadde hen wallude jangoɓe janggui ok nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam